Hari no huuli mo, no huulani mo. Mi faalan non en foppi en watta yila e ko fokkiti kon e hoore Aliou Ba ɗo. Annditen gogo Aliou Ba fewndo CNRD waɗuno coup d'état mum on. En fop e wiwno en weltanike CNRD ko ɓe waɗi ɗon kon on tuma. Kono Aliou Ba jaɓaano few immagol yaa tawtoya gouvernement on on tuma. Ko gooto mi anndi e nder militanɓe makko ɓen, tawɗo ko goreejo amen. Mi wolta innde makko ɗo. Ko kanko tun jaɓuno tawtude gouvernement CNRD on on tuma. Suka mo tawata mi sikki kaka éducation o naɓano. Sina mi faayu kaka enseignement, kanko e Cangel. Souleymane Cangel, mi sikki kamɓe wonduno e département gooto. Aliou Ba waɗuno mémorandum waaji CNRD. Kono o holli na o wonɗo e ɗaɓɓude geɓal few, na wonɗo e ɗaɓɓude jaahu. Yo ɓe waɗu ko tawata ko nafay ɓe hannde e janngo. Donc, en aucun cas kanko Aliou Ba o jaɓaali yawgol tuunina hoore makko. Ɗum ɗon taw ko go'o. Ɗimmel muɗum annditen Aliou Ba ko kañum e BL wonduno, Bloc Libéral. Fayamini mo no. Ɓay o yii o tawi Fayamini mo no fuɗɗike ooñaade seeɗa, o adori taw yiltagol ɗon, o créani hoore makko parti. Fewndo on tuma non, partiiji buy weƴƴitanno mo tapiiji muɗum, udditan mo dambuɗe muɗum, fii o aro tawa ɓe. Ɗon kadi, o jaɓaali yawgol o naata ka woni o. O suɓii waɗugol jurol makko ngol. On tuma ɓay o créyi o modèle, ɓe sali fes jonnugol mo agrément. O hendaade agrément makko o wo nde CNRD arno ɗo. Mo wawno wiide, "Ah, CNRD jonni lan o agrément. Accii mi jaɓa ko ɓe wii kon. Accii mi gollida e maɓɓe." O waɗaali. Ante non, Aliou Ba ko suka. Mo tawata si en ardiri sengo ka génération, o wiyayno ko kanko e ɓee ɗoo ɓurata nantondirde. So ndaarino ka geɓe, ɗe tawata woɓɓe goo no ɗon ɗa, wawno kanko ka tawtude fewndo tawno fof on tuma hino waccude CNRD. O waɗaali. Yehi haa himo tawa e ɓen fewtuɓe CNRD wowlani ɓe tawata woɓɓe goo sustaano ɓe wowlande. O wowlirani ɓe kadi teddungal. Kono mi woni anndintinde ɗii ɗoo fof, ko parce que e saa'i yimɓe wi'uno, fii honɗum Lagine kañum kadi alaa Sonko mum on, fii honɗum Lagine alaa Sonko mum on, fii honɗum leaderɓe ɓe Lagine ɓe dartoraaki no Ousmane Sonko dartorino. On tuma fii Diomaye Faye wala ka wowleede, ko Sonko wonano yewteede fii muɗum. Aliou Ba on tuma ɓay tugginaama nde yewtere, o waɗi yewtere. O wi'i, "Men salaaki ɗon faala heɓugol Ousmane Sonko. Men salaaki. Kono onon o population hannde wonɓe e wiide ɗon faala heɓude Ousmane Sonko. Est-ce que hiɗon jogii jikku militanɓe Ousmane Sonko ɓen, parti makko on Pastef?" Jaabawol ngol ko ho o wayi. Sabu militanɓe Ousmane Sonko ɓe, ñande Ousmane Sonko wi'ano o nanngaama, har le o nanngaaka en. Ousmane Sonko menotanooka few ñande o nanngaa. Ko woni ɓay tun mo ƴoƴi, o yiw tun blendeeje ɗen aɗi sakkike mo. Fii wota o waɗu tournée makko mo faala, o ƴetti juuɗe makko ɗen o wattiri ka ɓaawo. O faamini ko respectugol ko sariya o wi'i kon. O menotanooka few. Kono o juwi ɗum ɗon, jamaa on fof yii ɗum ɗon, saare nde wi'i kit, fof huɓɓi. Macky Sall no gollani leydi Senegal ndi. Golle bus. Kono nden ñande Senegalais ɓe yeggituno fes Macky Sall no woodi golle ko waɗi. Maa ɓe sali fes wi'ugol ngol ɓe yi'ay ɗen golle. Ɓe deesidi ko waɗɗa wo ko waɗɗa. Ɓay tun a nangi oɗo a tooñi mo, a ɓuttinta. Ɓe habbanooki haa yo kanko Ousmane Sonko yo wi'u ɓe ɓe yaltu. Ɓe habbanooki ɗum. Ɓe immi ɓe huɓɓi yiite ngen. Ko nde muridɓe ɓen imminoo. Ɓe inneteeɓe ɓen ɗuma ka ngonno, e ɗumaaɓe maɓɓe ɓen ka ngonno. Seriñɓe maɓɓe ɓen. Ko nde seriñɓe ɓen imminoo yeeti jamaa on wi'i, o bononda ɗo moƴƴanaa e leydi ndin, ko on tuma jamaa on kalminoo, kanko kadi o accitaa. O tonganooki. Jooni non ɗo Aliou Ba, o bonnaa fus. Kono balɗe no feƴƴi ɗo e yiiɗe o wonno e yewtude ɗen. O inni dogugol leydi ndin hinaa solution. O wi'i ndi leydi ko en fof jeyi ndi. O inni CNRD waawataa immaade nanga jamaa on fii ɓay tun hiɓe jogii doole. O anndintini fewndo changement de constitution. O wi'i nangugol ƴulɓere yiite na problème. Si ƴulɓere yiite a hendike kembuure huɓɓunde, nangugol nde cifo na problème. Ko jogitagol nde nde huɓɓi ka juungo ɗon, ko ɗum ɗo woni problème o. O inni o no waawi wonde Alpha Condé pifike ngu laamu ɗo, o waɗi troisième mandat makko. Kono na ɗum ɗo woni kañum o. Ko honno o waawirta jogaade ngu laamu ɗo hara ngo fuutaaki mo? Nden ƴulɓere yiite wulnde, ko honno o jogorto nde? O wowno ɗum. O anndintini ɓee ɗo kañum kadi, o wi'i ɓe, wota on ndaaru ɗe sarde kombaaje mon, naa ɗe blendeeje mon, taw on sikku ko ɗee ɗo jonnata on doole, naa ɗee ɗo jonnata on laamu mooɗon ngon, naa ɗum. Jamaa on no ɓuri ɗum ɗo fuu. Sabu ñande jamaa on memminani on, on ninsay ko on ɗum yaltinannoɗen ɗe blendeeje mooɗon. Ene hannde ɗo non en jonnitay CNRD goonga ka, en jonnitay mo kanko Aliou Ba goonga. Ko mi faalaa wi'ude, CNRD memminino ka Alhaji Sellu en on ɗo, Alhaji Sellu yalti. Wi'uɗen yaltugol maɓɓe ngol na solution. Mi waɗa ɗo non pause on. Mi anndina Aliou Ba ɓay wi'i l'exil n'est pas la solution. Wooduno woɓɓe nannooɓe e nden yewtere makko ɗo, wasi ko Alhaji Sellu o fewtini yewtere nden. Ɓen no woodi militant ɓe taw ɓe na occupuɓe poste ji njani. Kono tawɓe hiɓe anndira parti mo ɓe apparteni e muɗum. Woɓɓe maɓɓe waɗno poste ji nangi wi'ugol, awa jooni leader mon on arti, ino laawol ngol. Yo men yi'u ko woni e waɗde ko. Ɗo yo ɓe yi'u haala ka wowli kan, ɓe nana ka, ɓe faama ka. Kamɓe ɓe sikki ko goɗɗo o tuggi yewtere. Alors que non Aliou immike yehi hay e assemblée générale partiji ɗi o wowli e muɗum, o inni ko heɓi Alhaji Sellu kon en fop ko yon dartano ɓe. Eke kadi CNRD ko fokkintin ɗon ko yaltoyta. Yiwgol woɓɓe hino immaade tugga oɗo yewtere, parce que nanaama wondema awa si tawi Alhaji Sellu artata yo ɓe suɓo mo kanko, mi tawno politique on hiɓe mari problème e mum. Sabu ko CNRD woni problème men on, ko CNRD woni adversaire men on. Aliou Ba haana fes ka wona adversaire goɗɗo, qui qu'il soit. Mi wowlira ɗum ɗo noon détournugol attention on fii yimɓe ɓen sikku mi waddindiray woni Aliou Ba e militant ɓe oye. Mi holla en tun woni mi anndina en hannde ɗo ko heɓi ɗo Aliou Ba no woodi woɓɓe tawɓe ko ɗum ɗo ɓe habbinoo. Ko ɗum ɗo ɓe faalanoo yi'ude. Fii honɗum? Fii yo ɓe wi'u, on yi'i non, on anndi men heɓi goonga. Parce que si Alhaji Sellu ariino ɗo, ko ɗum ɗo waɗaynooɓe kamɓe kadi. Donc, Alhaji Sellu heɓi goonga. Ko kamɓe waɗi ko haani kon. En arti ka qissa naanen ɗa. Ɗo ya fewto bonnuɗo on, wi'a mo yo accu. Fewta wonɗo e dartaade on, wallitoɗaa mo ko ya fewtu. Tawɗo on hino dartaade, wi'a mo ko waɗɗon kon ko kanko falji. Wi'a mo méthode makko on, jurol makko ngol rewi on, ko ngol ɗo woni jurol bonngol ngol. A arti ka ashaabu sabti ɗa, koseeji ɗin. A arti ɗon. Wattu ila musiɗɗo. Annda ngo cippiro ngo wonɗen ɗo e muɗum. Na pongondiro ngon hewtinta en ka faalaɗen ɗon. Wota en wowwa ɗe geegereeje ɗe tawata fuɗɗingal ƴawde woɗeya ko yo pooɗungal ngal unoyo ka leydi. Hannde ɗo mi naati e nder plateforme ji seeɗa, ma mi addanaama ko feƴƴi e plateforme ji seeɗa. Mi yii woɓɓe goy no yalti ton wi'uɓe o nanngaama ka nder plateforme ji nder ton yewtuɓe. Ɓe wowlaali ko waɗi kon tigi. Parce que wi'ugol maɓɓe o nanngaama, ɓe haanono wowlugol ko honɗum taw waɗi. Kono koye ɓe yaltinan CNRD, CNRD nana ko faalaa kon, parce que CNRD ko hondu naɓi ndaarugol si junngo feƴƴoye. Ko ɓe haanono wi'ugol o sakkaama hara o yaltoyaali. Ko tawata c'est une violation. Ko tawata c'est un affront. Kono ɓe yalti déjà, hiɓe anndi goɗɗo wowletaake to yalta, ɓe wi'i o nanngaama. CNRD heɓi ko faalanoo kon. Ko yo wi'e kanko Aliou Ba o nanngaama, jam waalike tallike, donc ko faalɗe waɗde ɗon ko jaka ɗe waawi waɗugol. Go'o. Ɗimmel muɗum, ɓe yiltito hakkundeeji maɓɓe, kamɓe tawnoo ɓen hari ɓe wi'ino, "Men yi'ay ngorgo maaɗa ngun." Ɓe wi'a wa on yii non. Kala non immiiɗo kañum kadi ko sifa ɗum ɗo habbii mo. O bonni kanko Aliou Ba bonni. Menen, meɗen e goonga amen o. An ton non mi wowlaali ɗo innde hay gooto koy. Koko mi heɗintinaa kon. Woɓɓe kadi hay e déjà wii e nder plateforme ji ton. Wata on immono Aliou Ba. On immanto tun Aliou Ba ɗo ko wiyetee. Fonike Menge nanngaama on immaaki. Billo Ba nanngaama on immaaki. Habib Barwan nanngaama on immaaki. On immanɗo ɗo tun Aliou Ba ko ɓe innata ko raciste. Aha, ay ɓay ɗo ko mo mooɗon on. O ɗo nanngaama tun on yalti ka. Voilà encore un autre complexe, voilà encore une autre manipulation ka woɓɓe goo wondi e muɗum. Mi wowlata wonɓe, audio ji ɗi miɗo jogii ɗi ɗo. Woodi woɓɓe goo, tawɓe kamɓe na ɗon ɓe ardiri. Ko wi'ugol ngol hey. Onon hiɗon sikka Aliou Ba no wawi wonɗo o. Ɗon sikka CNRD feetu. CNRD jogotaako mo ɗo ɓuri balɗe ɗiɗi maa tati. Ɓe accitay mo jooni. Alors que non, entre temps, CNRD kañum ko huuli, ko hollugol ngol, men raɗike Sellu, men raɗike Sidiya, men raɗike Alpha. Luttuɓe ɓen ka leydi ɗo kañum kadi, ɓe tawɓe ɓen ko ɓee ɗo waɗɗon espoir e muɗum. Kala memminiiɗo men naaday mo e nder kaso jawwaalo tallo, gooto memmintaako. Leader ɓe ɓe yi'a ɗum ɗon annda ndi leydi ɗo ma waɗa ka hakkilo mum, ndi leydi ɗo haanaaka goɗɗo dartanoo ndi, parce que jaka dartaniiɗo ɓe wo ko maaya ɓerɗeeɓe. Giɗo Fulɓe yewtiino en ko yewti en ko. O naati e kaso jawwaali talli. Fonike Menge en e yii kañum kadi ko waɗa. Alaji Sellu tigi suudu maɓɓe liɓaama Madina udditi activité ji waɗi. Yo Aliou Ba ɗo non hannde kadi nannge tawnoo ɗon ko ɗo wonnoo e wiide balɗe seeɗa ɓaawo ɗo hay timmaali taw yontere. O inni dartagol leydi ndin dartanoo ndi ko en fop ɗum ɗo fewti, ko waajibi men en fof. O yi'a ɗo non o nanngaama, ɓen ɓe wonnoo wiide hanki mo dartanaade, o yi'a gooto e maɓɓe memminaaki, hay si o yalti, yaltugol makko ko o wi'ata, si o alaa gomɗinal njanal ko o wi'ata, tigi tigi jaka mi anndi fii ɓee ɗon gasata. Hara en jonniti CNRD goonga. En faala jonnude CNRD goonga, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. En faala yo CNRD hollu. Seeku Tuure waɗi en ko waɗi. Taaniraaɓe Seeku Tuure hannde kadi immoo daroo joora e hoore meɗen waɗa ko faalaa ɗo kon. Enen e waawi jaɓude ɗum ɗon. Sarlon holli en ɗo goy ko watte ko. Min naa ɗo gooto yalto sunna pineeri. Hay gooto. Min naa ɗo gooto tawo yo yalto fu sawatowal. Mi wowlaali ɗum. Nanngaaɓe ɓen Sarlon ko monsieur et madame tout le monde. Ko jogiiɗo pilatowal no yeyde, ɓorniiɗo basawu mum ino yaade haaju, uddituɗo saapu mum no yeyde. Na wi'eteeɗo Aliou Ba, na wi'eteeɗo Faya, na wi'eteeɗo Sidiya, na wi'eteeɗo Sellu nannga. Donc na leader ɓe nannga, ko simple citoyen ɓe nannga. Tawɓe woɓɓe maɓɓe ko woɓɓe nanngeede. Ko si ko rafle, ko si ko nanngiti en, kono ko woɓɓe nanngeede. Kono Fulɓe Sarlon ɓen yi'ugol ɗiɗo e tato, gooto kala nanngiraama ɗa ɗiɗo e tato ɗa haa ɗuuɗi. Ɓe inni magasin ji fermé, na dey Aliou Ba, na VP nannga. Na Ceerno ɗuma honno Pottal nannga. Na Alaji Kaari ma Alaji Kaari nannga. Ko simple citoyen ɓe nannga. Ɓe inni immoɗen haa ɓee ɗo yalta, hara kadi wattaali. Ɗo non Aliou Ba nannge Lagine. Ni, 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 il est 22 heures 15 minutes. Ka mi woni e yewde ɗo. Yimɓe ino waɗani e ɗiɗi, si tawi ɓe immotaako e si ɓe immoto. Si janngo Madina udditay e si udditata. Si janngo motooru dogay e si ndu dogata. Si tawi CNRD nanngondirta e si nanngondirta. Who are you guys? Homɓe woni on onon? Yeetee lan tigi tigi onon wonɓe e ndaarde lan e ɓe heɗitoytooɓe lan. Yeetee lan ko onon woni homɓe? Wi'unooɓe mi yalti nde a ñande mi yenni, mi wi'i ko on nduttuuri, mi wi'i ko on fussaaki, mi wi'i ko mi wowli on ko fof. On yaltuno woɓɓe mum mettini ka. Wi'uɗon mi bonni. Mi haanaano ƴettude fof mi waɗa ɓe e nder miran gooto on. On wowlino ɗum ka. Hannde ɗo no mi yennaali gooto. Mi waɗaali kadi ɗo ko tawata mi holli yawre moɗon. Mi lanndi on tun ko tawata mi faala yo on jaabo hoore mon, wota on jaabo lan, parce que Allah waɗi mi alaa yiide commentaire ji ɗin. Pour X raison, mi reenaaɗi haa ɗi influence am mi. Mi anndaa ni ko njelo woni e ndaarde, ino darii à 440 personnes. Ɗum ka kam nodduno nanen ko. Commentaire hay gooto mi alaa yiide. Wallahi, mi reenaa ɗo ni ɓuri o 440 mo mi reeni ka yeeso. Mi lanndike on jaabe ko tawata mi janngoyto ma, mi janngoya e ma, onon jaaboɗon hoore mooɗon. Hannde ka fewndii ɗo, alkamsay no weetude juma. À exactement 5 jours, cippiro ngo wi'uɗen ngon en raɗoto CNRD. En wi'i en raɗoto ɓe. CNRD no ndaarude non ko goonga. Yalli on ino woodi o wawɗo men dartaade hannde ɗo. Ɓe adike kamɓe ɓe memmini gere on. Parce que ko Aliou Ba wulanaa ɗo, kono na Aliou Ba yaanaagoy. Ko Aliou Ba hannde ɗo yilta wi'a a yaltata. Kono no mi wi'irno on non ka suudu Alajji Sellu, ko kun cuun wonɗon e yi'ude, kono na kun cuun fokkitana, ko cuuɗi mon ɗin fokkitana. Awa hannde ɗo kadi, ko Aliou Ba wi'a a yaltata ka leydi. Annditen non tan Sékou Touré, yawgol non Sénégal ko ya suuɗo seppa. Yawgol Côte d'Ivoire ko ya suuɗo seppa. Si a nanngaama ko a kaseteeɗo waree. Si a naatay kan ɗum ɗon ko problème abbi ma. Hannde ɗo, yimɓe ɓen ko ɓe jiɓi kono ɓe naatira leyɗe Porto. Hari ko ɗum sikkuɗen. Hannde ɗo non en arii e saa'i mo tawata ko yaltugol leydi ndi woni problème. En artii ka tawnoo ɗon CNRD arii tawi en. Puisque non ko kamɓe wonnoo warde on tuma, ko kamɓe kadi wonnoo sakkaade. En yi'aali Alpha Condé ka yehi sakki goɗɗo ka aéroport tigi tigi. En yi'aali, en yi'ɗo taw déjà ɓe nomi Bafoy ka. Anton non Bafoy, ko kufunoy meɗen koy taw ƴetti naɓi mo taw laɓɓinoy mo taw Saudi, ka juulirde suudu Kaaba. On tuma nde mi wowluno mi inni ko on non woni e laɓɓinde ɓe ɗo. So laɓɓinii ɓe haa gasi, jonnon ɓe valeur, ɓe yiltitoyo contre moɗon. On tuma woɓɓe sikkuno ko yawre mi wonno e waɗde mawɓe ɓen. Woɓɓe sikki ko ngayngu mawɓe ɓen. Anndi ton non, listeji ɗiɗi FNDC waɗuno pour crime de sang. Ɗin listeji ɗiɗi, liste goo ino ton, Bafoy no tawanoo e mum. Fewndo manipulation CNRD wonno waɗude, ɓay en wi'ino eɗen faala e ɓe waɗu crime de sang ji ɗin taw, yo ɓe visu ɗin ɗon. Ɓe yaltinanno en on dossier on tuma fii en nanngu haɓidugol e yimɓe RPG ɓen, ɓe faamini, ɓe ñaawa e ɗum. Wi'uɗen ɓe, dossier 28 septembre on, on ɗon woni bouclé, on ɗon woni instruction makko on lan, yo ɓe ñaawi on ɗon taw. Hannde ɗo non ko on mo tawata ɗo, ɓe auditionnino mo kanko Bafoy, o naɓanooma ɗo e saa'i ya un an et quelques mois. Ɓe naɓino mo ka présidence, ɓe auditionnino mo ton haa yimɓe sikki. On tuma, ne timalde un an. Parce que ko fewndo ka médiaji ɗin ɗannina ɗo. Miɗo wi'a un an et quelques mois ɓaawo ɗo. Bafoy auditionnanooma ka présidence. Article de presse yalti on tuma, innuɗi en wondema qu'il était en audition. Ko on wi'a ɗo ino auditionna ɗo, fii crime ji ɗi o waɗi, ɗi duuɓi 11 ɗo fuu, ko oo ɗo CNRD noomi hollugol en, ils s'en fichent de nous, ɓe haajaaka e meɗen. Et ils s'en moquent éperdument. Fii honɗum men humpiti? Ko parce que CMIS on ko ɓee ɗo yaltata dartanooɓe. Ko kanko non contrôle no CMIS on, ɓe humpitike non policier ɓe ɓen inni immota ko dartanooɓe. Jooni non kanko Bafoy, ko waɗangol mo o promotion ɗo, yi taw inetee ɗon, ko honno Malik ko woni. Mi ala, c'est-à-dire, mi faala tun fii wota en ɗuɗɗin yewtere nden. Anndinde on, CNRD faala arde jooɗo e ko'e meɗen bu'a. Yaafoɗon mi wowlira non. Ɓe yi'i wondema kala ko en woni, en woni nden saabeere, nde tawata kala faalaaɗo ara ɗo tettay. En woni kañum kadi nden yaka faccaare, nde tawata kala faalaaɗo naata e nder ton waɗa ko faalaa kon, takkoto ɓaawo hoggo, waɗa ko faalaa kon fof. En holliiɓe ɗum ɗo feƴƴay e hoore meɗen. Min ni on jama Sarlon holli en solution o. Wota gooto e mon yaltu sunna pineeri fus. Gibi hannde kam mi woni e yewtude ɗo, o 22 heures jemma ɗo. Mi torike on fii Allah hooti annabiijo. Mi sonkaali, mi yennaali, sakko in non mi yawike on. Ko fii men en fop ɗum ɗo. Wota on ndaaru Aliou. Wota on ndaaru ko tawata kon blendeeji no jindude ɗe balɗe ɗo. Mi yeetike on ko gaynuɓe lahude. Ko ronkuɓe kow wonɗen e yiide ɗo. Kono ɓe adaade kamɓe ɓe memmina gere on. Fii en yi'u innen ɓe ko ɓe déterminé, ɓe gooto wata ɓe yiltude. Décourage ɗen hulen. Ɓe waɗa ko innetee kon e gere directe nden, ɓe piya en nde ka tiinde, pansan yi'en sootiiji ɗin. Alors que non, ko hayre ɓe ƴetti ɓe uttori en. Sikken ko junngo maɓɓe ngon. Ka huluɗen ɗon, ronkuɗen yi'ude hannde kadi niggi naggani ɗen yanuɗen, gere on lanni. Alors que non, ko mo junngo wooto wonɗen piiridude. Ngon junngo wooto kañum kadi ko helungo. Ko woni, o ƴetti hayre o jogike. En giddi tun o ɓanni nden hayre en booti e mayre. Ko ɗum woni en e waɗde ɗo. Mi faalano yon faamu moƴƴa ngal pulal ngal mi woni on e yewtude ɗo. Balɗe tati. Juma, Jour ouvrable. Fewndo lekkol alaa ka yaheede ka, sakko innon ɓiɓɓe mooɗon ko maa yaha lekkol, si ɓe yahaali lekkol, ɓe perday ɗum ɗo e ɗum ɗo, examen ji waɗay. Allah waɗi fewndo ɗo, nous sommes en congé. Janngo vendredi, wota on yahu. Samedi e dimanche, wota on yaltu. Lundi, mardi, haa ka daroytoɗen wo. Mi tori, o yi carburant taw ka fewndi ka. CNRD waɗaali bilan mum on taw. Mbuuɗi ɗin ɓe yaha ɓe yoɓa ɗi fii bateau duwaaɗo arde on fii carburant. Seedee ɓe lanniri mbuuɗi on. Miɗo jonnude on ɗi information ji ɗo fof fii on anndu. Mo wallay lan ko ɗo, mo accay kadi ko ɗo. En hewtii ɗon. Mi torike on non fii Allah hooti annabiijo jama. Fii Allah. CNRD ko yimɓe gokkunni seeɗaaɓe ni. Tawnooɓe ɓe addiri doole. Ɓe yehi haa ɓe tawi gasata. Ɓe gayni wonde divisé. Ɓe gayni ronkude. Kono hiɓe reeni, nous sommes plus désordonnés, nous sommes plus déconcentrés que kamɓe. Ɓe golliray ka koye meɗen, ka esprit. Ɓe faamina, onon ko sikkuɗon kon mi waata waɗde, mi waɗi, awa mi yi'u non ko waɗoyta kon janngo. Annditen Bangladesh, yawɓe ɓen haa naatoy ka palais. Ɓe ƴettaali finkaari. Ko étudiant ɓe kadi ɗiɗo hikkino yeeso e maɓɓe. Annditen Putin ɗo e doole makko. Ko honɗum waɗi si Syrie yananaa ɗo waawaali memminaade? Ko guerre économique ɓe waɗani mo. Sanction économique. Fewndo ɗi fuɗɗino mi wowluno fii majji, yimɓe ɓen sikki ɗi yawiti. 2022 ɗi fuɗɗi. 2023 ka lannoyta ɗon tawi o fuɗɗike ñawlaade. Société ji makko ɗin tawi fuɗɗike tambu. Ɓe yehi réserve ji maɓɓe ɗin, ɓe ndaari kala ka mbuuɗi heɓoto, ɓe mbiƴi kala ko innetee ɓen oligarque ɓe maɓɓe ɓen, kala ko innetee homme d'affaires ɓe maɓɓe ɓen, kala ko innetee lobby ji maɓɓe, ɓe ɓiƴi ɓee ɗoo fof mbuuɗi heɓi. Ɓe darti 2024 ɗoo fof. Kono ka 2024 lannoyta ɗon, hakke maa ko tawi o sonjike, o tampi, ko Mongolie o yehi o ɗaɓɓoy feere. O tawi ɗon gasata, o immi o yehi Corée du Nord o ɗaɓɓiroy on feere. Kamɓe ko honɗum ɓe huuluno? Ɓe huulani kamɓe ɓe geray Palestine ɗo ɓe waɗa ko ɓe faalaa ɗon kon. Hiɓe anndi non tuma memmina o, si Liban hino dolni, si Syrie hino dolni, si Iran hino dolni, si Yemen hino dolni, ɗii ɗoo fof doole majji on ko honɗum? Ko kanko ɓe hoolori. Ko kanko non ɓe huuli, ko kanko ɓe faalaa. Kono ɓe geru taw ɓe taƴi ɗaɗi ɗin ka ley koyɗe makko, ɓe geri haa tawi hannde kadi o lahi. 2016, fewndo ɓe fokkitanno Bachar el Assad, ɓe waawano mo? Ɓe waawano mo. On tuma le hay États-Unis tigi participe no e guerre on. Kono ɓe waawano. Parce que on tuma hari mo mari doole. On tuma hari mo mari kaalisi. Ɗo non ɓe waɗu guerre mo tawata o tiiɗa, kono mo muusi. Ɗaɓɓugol paykun inna piirudu e kun ɗo. Kala yiwɗo e ɗon piira, an tigi yawitoɗaa, wi'a ko paykun. Kono na paykun wona piiriden. Parce que ɓaawo Ukraine ko ɗi pays ji ɗo fof. Putin ko gorko koy. Fii yo ɓe waaw mo waɗde ko ɓe waɗi ɗo kon, ko ɓe fop hawtiti jiwngi mo. Kono mo jiwngaama o waawete. Min naal ɗo non ɓe gaynii mo goy. Kono ka wawno waɗde kon 2016, o waawaali waɗde ɗum ɗo 2024. Pourquoi? Duuɓi 8 après, ɓe huulan mo, ɓe hebilanii mo. Ɓay ɗo ɓe arani Bachar el Assad, ko honɗum o waawi wi'ugol? Ko o wi'i, miɗo mari problème ji an ɗin. Ko mi wawma waɗande, ko wallugol ma yalta ka leydi, hara ɓe nanngaali ma, ɓe wara ma no ɓe waɗirno non Libi. Ko mi wawma waɗugol, ko ya daɗu ko Kadhafi heɓi kon. Ko mi wawma waɗugol, ko ya daɗu ko Saddam Hussein heɓi kon. Ko ɗum ɗo mi wawma waɗande. Tawnooɗo on non duuɓi 8 ɓaawo ɗo, wi'uno kala arɗo memu ma e miɗo ɗo, min e makko men gerday, hannde ɗo tawi kon ɗo, ko ɗum waɗi ɗum? Ko guerre économique ɓe waɗi mo. Ka tawi Riisi e doole muɗum waawaa résistude e guerre économique. Ko an musiɗɗo mo tawata ɓee ɗo gaynuɓe lahude, gayni ronkude, koye paykoy ɗe cuute ɗo. Ko ɓee ɗo ronkata immanaade musiɗɗo. Kono faalɗaa mi yewte. Ka kono a faala yo Allah tippinane malaa'ika, ka a faala yo deftere goo kadi tippo, nde janngata. Ka a faala yo Allah immin kadi annabi Muusa ka won ton o arda e tuggordu makko ndun o tappa palais on. Ka a faala min yo mi wowlu ɗo, mi ɓiƴa ɗo, bolle yalta ka juuɗe an. Ko ɗum habbiɗaa? Awa na mi annabaajo, na mi nelaaɗo. Mi alaa ka ɗen doole ɗe habbiɗaa. Kono Allah no okkori mi ki hakkil. Yo mi tasko ka nder deftere makko ɗo, longinin mi ko ko tawata mi hawti e muɗum, mi yeetike ma. Mi faala non an kadi yo sawaaba on juuro e maaɗa. Faama annda ko ko hoorata ɗe balɗe ɗo, annditu ɗi liƴƴi ɗo ɗi alaa hakkil. Ɗi wakkilike fii hisugol majji on balɗe jeeɗiɗi wota ɗi yaltu. Fii daɗugol ñallal gootal. An ɗo hiɗa inna e nder hitaande nden fof ndu lewru ɗo ka woni e lannude ɗo. An hiɗa mari hakkil, na a lingi. Allah ino arsikude ma. Si an a ala, kawtaljo ma on no ari. Si on ɗon ala, Allah ino waawi addande ma. Ngi lingi ɗo, ngi ɓurete hakkil. Ngi lingi, taw ngi balɗe jeego ɗen si mi yalti, himiɗo nangeede. Ngi wakkilike wi'ugol ngi hooray balɗe jeeɗiɗi fii hisugol ñallal gootal. Ngi yalta ngal ñallal gootal, ngi ñaama nden ñande, ngi daɗa. Haa ngi tawoy no ngi nangeede. Ngi fewti Allah, ngi torii mo. Allah, ɓe bonni contrat o. Waɗu goɗɗum. Sabu men fuɗɗike mehude, men fuɗɗike mulude. Allah jaabini du'a ngi lingi ɗo. Nangi ɓe bonnuɓe ɗo. Ko an Allah saloto jaɓande mo du'a mum on, musiɗɗo? Accee moodi fii Allah. Wota on ti wowluɗo haa hunduko mum yaara sengo. CNRD heɓa goonga e hoore meɗen. Fii Allah hooti annabiijo. Mi yewtiri on teddungal. Mi yewtiri on hakkil. O wiyata hannde mi yenni on, o wiyata hannde mi dooli on, mi jonni en qissaaji ɗi tawata ko Allah waɗi yo ɗum ɗo feppondir. Mi anndaa no Aliou nanngeteno hannde, mi anndaa no Aliou nanngeteno, kono kanko o yeetinoke on, o inni, il est sous la menace, himo anndi ɓe waawi mo, ɓe nanngaaɓe ɗo fof retene, wattano ila ɓee ɗo fop hari ɓe annduno, hiɓe tanƴinino à tout moment ɓe nanngete. Donc faamu an musiɗɗo, ko heɓi Aliou ɗo kon, heɓi Marwan, heɓi Billo, heɓi Fonike, heɓi heɓuɓe ɓen fof ko ɗum habbi ma. Si a immanaaki ɓee ɗo, ya anndu an kadi ko ni nanngirteɗaa, naadeɗaa e kaso Jawalo Tallo. Anndu taw déjà ko e kaso wonɗaa, musiɗɗo. A faala luttude deppoɗaa e ngo kaso ɗo? Kaa geray immo, mi innaali ma yaltu piirida e goɗɗo. Waɗu ko wi'aɗaa kon. Si wonii non janngo, faɗɗi janngo, yimɓe no yaltude, ko on tuma non yeetoɗen jamaa on, immee fuyti non hannde kadi kala mo yiɗon yaltu. Jaɓee ɓe, sunnee ɓe motooji ɗin, bonneeji naati en butiji maɓɓe lanconi. Ko on tuma yaltete wi'en ɗon non. Kono tanke hewtaali ɗon, fii Allah accee taw nantondiren. He, piiji ɗin fof ko étape, étape ɗi yaarata. Allah no ɗigginande en laawol ngol, himo waɗande en golle ɗen. Enen kadi waɗen ko men kon fii Allah. Mi jeejii on. Ko rewi Allah jokki en ɗan. Wota on yaltu fewton ɗe kure taho. Jaɓee wonon ka suudu. Ko ɗum ɗo habbino en. 1er janvier ko oɗo méthode kadi joginoɗen. Allah waɗi jooni yo kamɓe tigi yo ɓe memmi ñaaki ɗin, yo ɓe fokkintin. Ndaarugol hollay wondema ko ɓe prêt. Si ɗum ɗo waɗi en anndi en jusindirta. Fuɗɗoɗen fewndo ɗo. Kono janngo billaahi, si on immike ɗo, on yehi, on udditoyi butikji mooɗon. On holli hiɗen jaasi. Hannde kadi non haray on jonniti lan gonga mi yaltu non mi yenna. Haray ɗi mi wowli ɗin hannde kadi ko on tuma non ɗi hewti on. Parce que ɗo ko mi inni, fii mooɗon Lagine goɗɗo wowlata. Parce que o wi on immata ko dartano ɗon hoore mum. Kono yiltitagol e defte ɗe ndaari tawi moodi, si waɗi ɗum ɗon haray accidi on e ɓe bomɓe. Ko mi woni maade mi waɗa ɗo fof moodi ko fii men en fof moodi jama. Accee nanon jaɓon fii Allah huutondiren, huutoren ɗum ɗo. Mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawaba. Fop janngo wonen ka cuuɗi noddindire, waɗe audioji ka nder plateforme ji, waɗen sifa no Sarlon waɗiri non. Anndino jama on fof wota gooto yaltu jusqu'à nouvel ordre. Si ɗum ɗo ƴetti hitaande, jogoɗen nden hitaande ɗon. Si ɗum ɗo ƴetti balɗe ɗiɗi, ko ɗin balɗe ɗiɗi wonete. Kono Aliou Ba waalata ka nder kaso. So waali, yo CNRD anndu ɓe waaloyta ka palais. Un point, un trait. Salamu aleykum. Jooni noon, a yaltugol kañum kadi ka nder live ɗo, c'est tout à fait un problème, parce que goɗɗo no yalti ka yeeso an ɗo, ko ni hollude ɗo connexion lan no waɗi mi waawata kupude live o.